weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrika takkusana yoni to Nouadhibou e nder galle Zoubayrou Ly ko on waktu yoni ha to Noksoɗa e nder galle imam Zawiya Cheikh Tidiane woni ceerno Aboubacry Tall e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi ndi Sénégal ene tijja garangal e nder leydi ndi gonnoɗo hoorejo leydi Sénégal hono président Macky Sall ɗo jogori latade ko ñande 17 nduɗo hen lewru walla nde yaadiɓe APR kala kolliti mowodiral gam jaɓɓademo toon to Bawal laaɗe diwoje ngal Paul Sidara Senghor to leydi Mauritanie ɓamtude kaldigal gendi leydi ndi e gardugola Moussa Fall fuɗitima ñalawma hande o hanki o yogay landaji lundo juɓɓini jonde mumen gam hollirde wone toɓɓe ɓe gartata hen to leydi Mali jillu wonande gardiɗo commission union africaine Mohamed Ali Youssoufa hakkude makko e jagorɗo affaire étrangère mo leydi Mali woni Abdoulaye Diop ɓe mbawi yettude toɓɓe jaaƴe no fewi addimo toon ko jillu ndenka e kisala kame kaldigala dialogue e ndenka kame ɓeydude ballal faade e leydi Mali to Guinée Conakry ñalawma hanki o yuɓɓinama jeenay se kufdidin ɗo e nder leydi ndi kala wonande o gonnoɗo joom suudu hoorejo leydi gadinoɗo leydi Guinée woni Hadja André Touré ko ñalawma hanki o waɗana jeenay se mawɗo e tawtorede autorité ji leydi ndi kabruji men mano men ha to Zambie Guinée Bissau Cameroun Nigéria Afrique du Sud Gabon jolam jabirima en jaa ha toon to Iran kame États-Unis de Amérique musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen gorelte ko aadiyanke mo aadodiri e jayde mum weltare TV gorelte ko aadiyanke mo aadodiri e ɓen safrotoɓe e mum kalɗo goni e windere nde kala gorelte ko haako moƴƴo safro ko yogay ñabbuji cuuɗotoɗi e nder ɓalli kala gorelte ko haako moƴƴo faddoto ko yogay ñabbuji garoji e nder ɓalli kala ko wayno AVC cardiaque moƴƴijam dogata e ɓandu mum tension diabète ɓandu jaaɗoru mo nangata taare neɗɗo toƴƴiɗo yahata juma ni jama ni jokkoyde enɗam kala muɗuma gorelte hewɓe safrotoɓe e mum kolliti alhamdulillah gila jokkodire gorelte o saaha yogay rafiji ustima e nder ɓalli men kala gorelte sa heeɓi hebde hen kollaɓe jahata koto site mabɓe internet mbaɗa www.gorelte.com ma yi toon kala ko safrata kala gorelte ko haako moƴƴo iwraka koto koredinnoɗo a yittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yito cellal ɓandu maɗa so tawi noon ko tonggode gorelte jiɗɗa jokkodirde e mum gonɗa koto juude guuriki jokkodirta koye gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto semme jokkodirta koye Amadou Samba Diong mbatta ko 77 092 84 72 so tawi noon gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba mbatta ko 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon koto leydi Mali gonɗa jokkodirta koye Bayel Djibril Diallo mbatta ko 00 223 72 06 64 25 so tawi noon gonɗa koto Mbour leydi Sénégal jokkodirta koye Saydou Ndaw mbatta ko 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo mbatta ko 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jamma salade aadi ɓuuri firtude aadi
ceerno Djiby Sy wi ko fittata aadimo aadudire jande weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV. ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa. ceerno Djiby Sy ko jaadindo ɓaalo wala danwal kala gandu bidde laaɓaɗo leɗɗe. ceerno Djiby Sy ne safra rafiji kewɗi ɗe jiiɗa ciirolla omo safra rewɓe wodduɓe kista fibrom dogam sita rewɓe ronkoɓe sowade rewɓe ustaraɓe dawago e rewɓe sattoraɓe kala. ceerno Djiby Sy ne yawrane worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala. e on fannu ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe wiyete ko muuɗa hirna ƴetta ɗum joni joni moosa nofuru nofuru. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni. ceerno Djiby Sy ene jogui pegge e usula ɓeydoje arsigaji pistoji dabruji. ceerno Djiby Sy ne wiye dendagal kiline mum to mbawɗa wonde kala so tawi on pamodiri leɗɗe ma e safroyima jettoma hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy ne jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto ene safra fodde sappo e tati rafi fannu goɗɗo ko fodde sappo e jeenayyi fannu tataɓo ene safra fodde temde rafi. ceerno Djiby Sy ene andina dendagal kiliyeɓe mum ewɗo saaha joni mo tawe to Wourossogui. so tawi a ari ha Wourossogui yaltirde Wourossogui lawol faade nabbaji dernier station so tawi a limima banggue ma ñaamo ma tigui galle ceerno Djiby Sy walla so tawi ari ha ɗon to station so tawi a noddimo ma hemmo hano hannirta ni. ceerno Djiby Sy noon numéro makko leydi Sénégal tawi ko numéro appel mbatta ko 78 128 35 98. ceerno Djiby Sy numéro makko WhatsApp ko numéro leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84. ceerno Djiby Sy ko bawɗo listikar ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko woni nder ɓerde ma ha mbiya yoni. ceerno Djiby Sy waɗande listikar ko 2000 francs CFA. omo jogui numéro Wave e numéro Orange Money. numéro makko Wave e numéro Orange Money 78 128 35 98. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni e base makko ne golloto Nouakchott en tawi ɗon meñi ko wiye ceerno Alassane Sy. sa jokkodire e ceerno Djiby Sy tawi ko leydi Mauritanie gonɗa to Nouakchott ma o jokkodire e ceerno Alassane Sy. ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu ko malaɗo woni mbadden dando faade makko. kettode kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe amde sappo e tati morse hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegoma yonti kumpital men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal weltare TV ko musidɗo mon Saydou Abouba. gartaten ko yewtere buuɗala yurmede hakkude musidɗo men Ghali Abouba mo jayde weltare TV kame ceerno nande ceerno Aboubacry Tall imam juma Zawiya Cheikh Tidiane ɗon ɗo Nouakchott ko fate gandal waya ñima hen wo arti e erade rendo men nde janginta sukaɓe gonga wo holliti sa itti 3 million aroki suka ene wawi bonnude alaɓa kono sa waɗe jangde e nder lewru woturu walla hitande wotere on wawi yaltinde ko ɓuuri ɗum noon ko gandal daɗi kala kirjinen guure men galleji men leeɗe men kala gandal tene kadi janggen fannuji kala ha mbawanen koye men natten fawde juuɗe natten kala ko neɗɗo jangi yo waw ha ɗiggina no feewi wonande noon konngol makko battidigol o holliti denɗirama ko ɓe kala yetteli en sar en camen dia en woɗɓe kala moni kala yo tinno defanamo mbahal walla ni defanamo ko wiyete wonande oɗon gandi dahin waɗe ñebbe ha heewa waɗe ñebbe tan ha ɓurto gabbe maaro ɗe tigui rigui waɗe yohos waɗe tuufa waɗe yiyet waɗe nebam sirme moni kala addanamo toon to Zawiya Cheikh Tidiane to Nouakchott o erima noon wonande denɗirama ko ɓe kala kay kala korsinɗo ko haali ko yo tinno kam defanamo a mbahal walla ni dahin ni kanko wi taw kadi dahin o ne fiya tan ñebbe ha heewi waɗa nebam sirme ɗum noon mbason hettude hen caggal golle makko noon jooɗi peewi e yewtere makko yuɓɓunde wande fayida wasiya ko fati e gandal gartatena koko fati banggue sukudam sukudam ko gujam ɗam ganduɗa moƴƴam ne feewi ne waɗi hen pomade kamine wonde nebam kala mum watte koye sukundu an mo sukundu mum raɓɓiɗi ronki yo mawnu
an mo sukundu mum waɗi kay morle ronki yo morlito an mo sukundu mum ƴaggi ha ɓurti ronki kay yo wano lasuru ni henna an mo sukundu mum soyɗi ronki kay yo sukundu mum ɓawlu an mo sukundu mum ƴaggine juuti kola mum sa yiɗi liiso feewa jokkodire ngujam sukundam noon ko produit moƴƴo no feewi yarude banggue guri kala kumpitima ɗam ɗo hen ngujam moƴƴam faade sukundu ma moƴƴin sukundu ma junna sukundu ma ha ganduɗa wonta faw cukuli e dow sukundu ma so wona wiide sukundam juuti sukundam yooɗi kala mo bisɗa wima sukundu ma ha an hoorema mbatta wiide sukundam sa yiɗi on produit noon hebde ɗum jokkodirta koye 00 221 77 285 89 10 mbatta ko 77 285 89 10 so tawi aɗa hattojini hen an debbo e gorko kala hay so e warema jiɗɗa ware nde yooɗa feewa ha joom suudu ma watta mosandema walla an joom galle ha mbatta mosande joom suudu ma to banggue yodde sukundu muɗum jokkodire e ngujam sukundam kumpital men e ɗemgal pulara takkusana yoni to nanka FM Galoya ko on waktu yoni ha to jokkere enɗam kiidira Sénégal hoorejo leydi ndi hono Bassirou Diomaye Diakhar Faye waɗi jillu mum hanki o alet o yeehi ko toon to région de Louga o tawama ha toon to Guet Arɗo jaɓɓima momo toon noon porte parole o kami khalifaɓe diine taweteɓe to Guet Arɗo woni Cheikh Aljuma Ba kono kadi nayimo toon ko yettinoyde duwaw ɗum ko caggal jaltugol aduna khalifa mo Guet Arɗo woni ceerno alhaji Mouhamed Aissata Ba o saaha noon khalifa keso o ko on jaɓɓi toon hoorejo leydi ndi woni khalifa Mouhamed Al Hassan Ba on noon holliti en weltare mum mawde no fewi siftinde moon wonde hoore jagorɗo yehino toon ko ɗum ko kadi khalifaɓe hewɓe kadi jeehin toon hanki o ko hoorejo leydi ndi Sénégal woni Bassirou Diomaye Faye yano toon yettinoyde duwaw muɗum kono kadi o windi ɓattake faade ɓesguji Qatar naɓe kala ɗum ko hanki o jaltugol aduna gonnoɗo khalifa amira mo Qatar woni cheikh nonne kadi tahmi Ben Hammada on noon yalti aduna hanki o toon to Doha lamorgo leydi Qatar keddotoɗen koye dawrugol hanki o Bassirou Diomaye Diakhar Faye taw ko toon to Mbacké eɗen gandi ko ñande asen nde ko ñande hen o wanno toon mowodiral makko mangala ngam yeyde carte parti Pastef ko waɗa ɗum ko noon ko sowno suuti konngudi makko konngudi noon ɗi wowno sudde kala saha holliti hooreji leydi Sénégal wona neɗɗo mo jamfotako ko neɗɗo jamfotoɗo o haali en noon konngudi kewɗi no fewi kadi konngudi ɗi belani heɗade firti tan ko mawɗo leydi ndi Sénégal koko jamfimo ko neɗɗo mo timmani ala kala ko fewi e gueɗe muɗum o holliti en noon ko heewi ko wona ɗum ko noon o erima hoore jaggoɗo leydi Sénégal woni Al Amina so tawi waɗi ƴewdel waylude yogay dossier ji société ji ɗiwa kay wahliti golle haɗen golle kala deftina lawol so tawi on wahliti ɗen golle waɗiri goɗɗum eɗen gandi on gila ari oɗo saaha ƴetti pellital yamirde entreprise aji kewɗi kay golle dartinoɗe yo ɓamtu ɗum ko caggal nde hewɓe jooɗi ha sukaɓe hewɓe ngala golle o holliti noon ɗum noon maɓe noddu on toon to sursarɗeji leydi Sénégal ɓe pirta laamu mum ha mema leydi Al Amin Lo noon kañum jabtima ɗin konngudi ɗi wukkinno kanko Ousmane Sonko mo landa Pastef o holliti Pastef sohlani ñamde haalisa mo ganduɗa karmande ɗum ko kañum liggoto e warñede muɗum waɗa dawrugol parti muɗum ko wona ɗum kono o holliti o yonnani hay seeɗa teni o jaɓata e kala saha nde mbaɗi ɗaɓɓande vote mabɓe so yeehi ha toon to conseil constitutionnel ko ɓen tigui pirtata ha mema leydi o holliti ɗe gueɗe kala gona gueɗe moƴƴe no fewi ko wona ɗum ko noon kanko Ousmane Sonko o holliti ngu laamu yahani haydara taw kadi o yejjiti koye maggo wonno ko yalti en ko noon timmani hay lebbi tati moƴƴi ko wona ɗum ko noon Bassirou Diomaye Faye oɗo sa firti kala ko fati e nawde kay wonande ko fati e banggue référendum wiide eyi walla ala wonande ɗaɓɓande nde ɓe mbanno toon to sursarɗeyeji ndu leydi ndi Sénégal ko wona ɗum ko noon kanko hoorejo leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye wo holliti maɓe mbat konngore mawɗo no fewi
on waɗata ko ñande jeetati lewru ota ɗum noon waɗata ko toon to Dakar Arena kankoy coalition Diomaye Président manatu wonde coalition Diomaye Président wontata ko parti mo yiɗi innirde taw ko parti mawɗo no feewi kankone mawo ƴam lefol laamu hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e jeenayyi ɗum ko caggal nde o ƴami ken tolno capantati e jeegom taw ko maire yogay commune aji kewɗi e nder 14 région ji leydi Sénégal kala ene hen Linguére Jolof ha fema diwan Mbour ha e nder leydi ndi kala e muɗum hewɓe kadi ma tawi hen teskama noon ñande asende gonnoɗo jaagoɗo gaynaka e leydi Sénégal Samba Ndiobène Ka yoga hen tawama toon to galle lamorgo to hen oɗo congrès noon holliti koye congrès ɓurɗo fadede no feewi ko fati e darnude landa makko ka hen gartaten koye ande guisam eɗen gandi ko toppitiɓe cellal ɓalliɓe kolliti ɗum ko ñalawma hanki o e nder jonde mabɓe hecci o maɓe natan hofgo juuɗe balɗe ɗiɗi ɗum noon jogori latade ko ñande nogas e tati e nogas e nayyi ndu lewru juillet ndu gonɗen ɓe kolliti kamɓene caggal tan laamu ngu nottaki ɗaɓɓale mabɓe kamɓene maɓe mbat kala koɓe mbawi wadde haaɓe keeɓa koɓe jiiɗi ko kono ɓe kolliti kam ñande nogas e tati nogas e nayya safara wodata e nder leydi ndi Sénégal to Touba toon paaɗen heɓanade maggal 2026 joguiɗo konngol khalifa o woni Serigne Mountaga Mbacké kanko on joguiɗo konngol ngol woni Serigne Bassirou Abdoulaye Khadiri Mbacké o yuɓɓini haalande makko nden haalande noon ko ñande asende o yiɓɓini ɗum ko toon to Touba to résidence Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul taw ko yeeso juma mawɗo mo Touba o arti e kade Touba ko fate maggal Touba o holliti en haɗa hen kala e laylati rendo e image uji e wadde plateau ji télévision e nodde ɓe ganda haydara ni kala e ceernajo e hollirde yoga e ñaɓɓele gueɗe kewɗe e arde toon ne waɗi koye ɓole e arde toon wonande influence uji ɓe ganda goni koye réseaux sociaux ene kalane duka ene kaɓane mbaɗa hen ɗe gueɗe kala koɓe haɓɓe ɗumen ɓe bakkilima noon tokkude wonande nden kay kisal wuuro Touba ngo bay faalen nde ɓurata tambade ɗeɗon gueɗe kala mumen ko fate wargoji rewɓe kame cukalon nde wona pelle daraniɓe heedanɓe sukaɓe rewɓe mbaɗi ɗaɓɓade mabɓe faade hooreji leydi Sénégal Bassirou Diomaye Faye oɗo sakay kuulal cattugal nde fawete ɓen waɗaɓe ɗen gueɗe ɗum ko caggal nde cukalel dewel ngel duuɓi 14 waɗa viol wara kono ɗum ko noon e cukalel dewel ngel duuɓi ɗiɗi toon to Kanel ɗeɗɗa waɗa viol wara kene tolno tan e sukaɓe rewɓe jeenayo mbarama tan tugganma janvier ha fayma ɗo ɗo gonɗen ɓe kolliti ɗeɗo gueɗe ko kamtoriɗe no fewi foti ko nattude e nder leydi ndi Sénégal teskede lugumaji ko nonne kadi ha tenti ko fati banggue tew céréal e produit ji goɗɗi kala coggu mum koko ɓeydi no fewi e nder leydi ndi Sénégal kala hen ko memɗa tawata kene seeri ha ɓurti ɓe kolliti tene kadi ko ɓooyani go tan laamu ngu ƴettino pellital ustude ko fati banggue yogay prix ji kono hande aɓe teski walande ɓeydugol ɗen gueɗe kala mumen Grand Yoff ko fo pharmacie en woni ko jagga toon waɗɓe koye men ko yeyoɓe pharmacie taw naggami mabɓe ko produit ji kewɗi no fewi contrefaçon ɗi moƴƴani kay wona 350 kilo produit kame gueɗe goɗɗe kala ɓe nanga osa noon loskoji ene jokki e sifa mabɓe lawol dande maayo iwde Matam faade tiggere ha fenma dande maayo wonande finoɓe to tiggere yene taw ko étudiant ji mabɓe taweteɓe toon to université Cheikh Anta Diop ɓe kolliri mette mabɓe mawɗe no fewi tene kadi o pont mo tiggere so fewnaka ko caɗele mawɗe wonantaɓe to banggue yangara ha tenti noon so ndungu ari ɓe goni koye zone enclavé ɓe mbawata yaltude to ɓe goni to koko juuki ha ɓurti so ilam ari kadi sartaji mabɓe e otoji mabɓe kala ɓennata ñallata ko jiwde e ndiyam caɗele kala muɗum ɓe erima noon laamu ngu nde wata wattude haqqille mum ko fati banggue ɗe gueɗe kala taw kadi koye konngol Djibril Daouda Ba yaltini ɗin konngoli taw koye moɓodiral ngal ɓe eri laamu ngu nde wawata fabade ɓe gartaten wonande koye kippo mo gendi leydi Sénégal Papa Thiaw eɗen gandi Pape Thiaw eɗen gandi kam woni ɗo o kippo mo gendi leydi Sénégal yogay médiaji Sénégal garti wonde o ittama e golle makko hayso tawi woni oɗo hen coupe du monde moɓe jeehi o ene heewi caɗele no fewi moni kala ne itta caɗele ne ɓakka e goɗɗo o
tenti noon ñalawma hannde o to bange fédération football mo leydi sénégal wonande président fédération abdoulaye fall ma hucciti hannde e ɓesguji leydi ndi kala ma watte toɓɓe jaaƴƴi no feewi ko wona ɗum ko noon kanko Pape Thiaw hayso tawi ñiŋali kewwi woni hen kolliri kam bila makko ko bila moƴƴo no feewi saabu o waɗi nogas jeenayyi match ɗe o dañi hen nogas jeegom victoire ko défaite uji 5 woni ko dañi niluji 4 waddi kadi coupe de afrique no wayi kala ko wona ɗum ko noon wonande hewɓe kay e fédération football kollirino wonande kay prime makko o namdi ko haalis kewɗo no feewi match hakkude makko e Norvège so tawi o heɓani o jouata walla ni mo waɗen gueɗe kewɗe konguɗi kewɗi jaltinama hen e oɗo hen sifa ko wona ɗum ko noon hewɓe ne paadi wonande communiqué walla ni conseil walla yewtere nde yuɓɓinta ɗum gardiɗo wonande fédération football mo leydi sénégal gartaten koye gonnoɗo hoorejo leydi sénégal hono Macky Sall o sa gonɗo e campagne ƴamde fedde gotago windere kanko noon omo tijja e nder leydi ndi sénégal jogori latade ko ñande 17 ndu lewru ndu gonɗen aljuma paaɗo o toon to bawal ladde waɗi ngal Paul Sidar Senghor ko toon o jippayto wonande joguiɗo konngol APR Saydou Gueye erima kamɓe kalliɓe moɓodita gam jaɓɓade gonnoɗo hoore leydi sénégal jaɓɓugal payodingal manggal no feewi kono kadi yo gay jayɗel ɗi garti mawo jooɗoɗo e hoorejo leydi sénégal on Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne gasa on ma wallinmo ko fati e campagne walla ni ko fati e banggue lefol ngol wo ƴamata wonande kay jogorde ardoyade fedde gotago windere nde hen ko wona ɗum ko noon wonande horizon sa frontiére mo Babacar Seye erima ɓen waranaɓe kañumenne ne mbasata tan deƴƴude yo mbi yo sariya waɗe ko fati e wargoji bannoɗi e laamu gonnoɗo hoorejo leydi sénégal hono Macky Sall jeheten ko toon to wuuro teddungo woni Madina Gounass caggal balɗe 3 koorga ñande asende woni yarnago Madina Gounass heeɓi ndiyam ne artana men e gueɗe ɗe kala Amadou Sambalo to wuuro teddungo assalamu aleykum wa rahmatullah. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu sar Abdoulaye Sarr mi saminima kadi mi juurimama mi samini dendagal bandiraɓe hettitoɓe Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinma sar Abdoulaye Sarr kabruji men ɗo e wuuro tittongo Madina Gounass caggal de ceerno Jama Tidiane Ba halifa teddude Madina Gounass yamirno dental ngal yo hoor ko fate wadde yarnago hoora balɗe 3 ñande aset nde waɗa yarnago alhamdulillah min bandiraɓe jalti no feewi gam aden notade yarnago kala kadi ko yamira e yarnago an garo yarnago no poɗɗa wade ene poɗɗa sifrade foof ɗoftama waɗama ha timmi caggal noon nde yarnago waɗa ha gasi yamira kadi yimɓe ɗon e ɗon yonda guesa ceerno gam remoyde maaja o fodde 30 hectares koni woni bandiraɓe jaɓan toon to guesa ceerno Allah waɗi kadi maaja o gasi e on ñalawma asirde yarnago waɗande guila yarnago waɗa noon hankkadi asmano fuɗɗima waylade hankkadi mo fi mbuɗu makko kono kadi duule ɗe caari ha no hannirta ni alhamdulillah min nde ha jamma muɗum ene wiyata dimanche o wawi tobde no feewi tobde ndiyam kewɗam machallah caggal waɗum dimanche hanki o tuggi tan 9 heures subaka ha 3 heures ñalam fodde heure uji 4 walla 5 machallah iidanko ko woto e ndiyam ko gotam wondani hendu wondani digali toɓɓi tan no moƴƴi moƴƴi machallah taw ko ndiyam Allah nelaɗo muɗum tellima e nder diwan mo Madina Gounass ko takki e ko tari kala ko ɗum saabi noon jeeɗagal bandiraɓe ɓiɓɓe kala kulli hen weltare men no feewi no feewi no feewi heeɓe kadi e guure eɗen ganduɗa kadi ko yewtiɓe e ceerno koddiɗi guilnani kadi yamironde kadi koori mbaɗi ɗum hatta kadi mbaɗide ha kañum toon to gondi to jii ndiyam toɓɓi no moƴƴi alhamdulillah min bandira fof beltima ha no hannirta ni oɗo saaha yimɓe fof kadi kuccinde guese natni guese ɗe taw caggal nde hokkere mawde tampino yimɓe oɗo saaha ndiyam ardi moƴƴa kala mo jiiɗa ɓe nana gawa ɓe nana gaara ɓe hankadi nana gawa hankam debla min weltare waɗi ndiyam no jokkodiri ha no adiri sar Abdoulaye Sarr ko musidɓe Amadou Sambalo ɗo e Madina Gounass feede Weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinma sar Abdoulaye Sarr. Ahmadou Sambalo to wuuro teddungo golle ma jooɗi peewi ɗum uddi kumpital men ɗemgal Pulaar paaɗena ko toon to leydi Mauritanie gartaten koye jonde kaldigala ɓesguji lendi ko mbiyata dialogue national taw kadi koye gartagol Moussa Fall ɗum ko caggal nde wanno yawre taw ko yawre dunde no feewi caggal luure hakkunde yogay landaji lundo kame landa laamu ka
to bange parti ko wala ɗum konon gila yontere yawtunde kanko gardiɗo oɗon fannu o erima o ñalawma altina hande kamɓe kala ɓe joddo ɓe jokka yewtere mabɓe ko faade bange kaldigal caɗele genni ndi kame dawrugol leydi ndi ha tenti noon yogay gueɗe ko fati ɗin fannuji kala ko wala ɗum konon yogay landaji lundo hanki o ko wayno nonne kadi Hammadi wulde Sidi El Muhtara kame wulde mawlude kala ɓe kolliti e nder dosiji mabɓe noon amaɗen ɗaɓɓade kala ko fati e bange manda e gueɗe kadi wonande gurdam ceergol carburant ɗin fannuji kala ko toɓɓe ɗe ganduɗa ɗeɗo hen ala hen kala ko foti ɓeydede to bange ɓeydugol cogguji kono kadi to bange manda kam o saaha ala kala koɓe kaali e dow oɗon sifa haydara muɗuma noksoɗa woni hande capital jaɓɓingal jonde leyɗele taariɗe ɗum noon nde jonde fati koye irde ngaluji men ko fati bange cellal ɓalli e tawtorede cukko gardiɗo OMS catal tambingal cellal ɓalli windere ngam ɓeydade sembolinde nden kay kisal wadde ngaluji ha yimɓe ɓuuri wawde dañde e matériel uji ɗi ene safra guila e celle ha eɗe gueɗe kala mumena hoorejo leydi Mauritanie Mohammed wulde Cheikh Al Ghazouani yogay médiaji Mauritanie kolliri hande altino mawo ƴettu ndiwaw makko yaɓande toon to duwa lamorgo leydi Qatar ngam yettinoyde duwaw ɗum ko jaltugol aduna émir mo Qatar woni Hamad Ben Khalifa Al Thani mo ganduɗa yalti aduna ko toon to duwa lamorgo leydi Qatar jeheten ka toon to Fassala wonande maire de la commune mo qadɗa o taw kadi ko toon to Bassik Nune tawi Hawdel Sharqi kanko on biyeteɗo wuldu Abdallah walla min Cheikhuna wuldu Abdallah o erima caɗele ndiyam taweteɗe e nder commune makko pinɗo kala woyi ko ƴewya ko ñaami kono ɓe ƴeewoyta ko kaɓe jari tene kadi maɓe jaaha kilométre uji kewɗi no feewi ko caɗele mawɗe ɓe guuri hen ha tenti noon oɗo saaha e teskeɗe guleki mawki tawite toon yogay taw kadi ganduɗa ko région ngaji leydi Mauritanie keeɓi toɓoli no fotiri kala guiɗimaha heɗanen caggal yoga e nokkuji kala mumena mouvement taw ganduɗa ko on daraniɗo haqqe innama de mbiyata Iran Mauritanie cukko hooreji mum biyeteɗo Khadijatou Ba holliti acciti golle muɗum kono kadi ngol accitgol ko wonande kay kanko tan ƴettingal pellital hayte woni hewɓe kam gandani ko jeeyi sababu acciddemo oɗon fanno jehetena ko ha toon to Guidimaha ha toon to Selibabi taw yen toon Zakaria Samba Diane artana meɗen ko fati e bangue balle taw koye baɗaɗe toon to Selibabi Zakaria Samba Dia. jamal ñalle mum bandiraɓe tedduɓe hettiyankoɓe a yaw weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dinima computal men ɗo e nam e nder diwan meɗen guiɗima ko koye commune ɓe selbaɓe keddoɗen taw kadi koko fati e banggue wonande e ballal biyetegal awn taw kadi ko ngal hoorejo leydi ndi waɗi Mouhamed Cheikh Ahmed ɓurɗo lollirde Ghazouani fayde e ɓesguli leydi ndi commune de selbaɓe heedani hen caggal fodde ko ene tolno e temedde 4 e 4 e wonande neɗɗo wawino tigui rigui tawede ngol ɗon doggol wonande fotɓe hebde ngal ɗon ballal en kettode hen maire commune de Selibaɓe Oumar Hamadi Ba omo artana en hen ɗo en ko haalde ko fayte e programme ballal mo laamu leydi Mauritanie addi fayde ɓesgu ngu mi siftini to fuɗɗorde ɗo wonde Guidimakka kam e mbaadi heerindi ko nokku mo ngannduɗaa yimɓe nguuri ko ndema e ngaynaaka te haa sahaa mo jaareteno ndungu o alaa ko yiya heen taw e waɗi kuuli huuli no feewi ɗum noon ngalɗo ballal ari koye sahaa muɗum ari ko faabaade yimɓe ɓe ko fayte ngoɗo yooro ngannduɗaa enen jogori hulɓintimen feewi ɗum noon ko jaarde heen laamu ngu e addude ngalɗo ballal addande ɓeeɗo yimɓe ɓe ngannduɗaa eɓe katojini tigi tigi e ballal e wonande commune Selibaɓe ɗo en enen joginoo ko ene wona 494 neɗɗo fotɓe heɓde ballal ngal sikki alaa 60 e nder temedere fof ɓen ngari ɓami e geɗe mumen dañiri ɗum kadi no newri nde tawno eɗen ceetto wonde CSA ɗo en gueɗe ɗe dokkirama no foti yaarude ni e kono noon waɗi ko ene wona ko ɓuura 90 neɗɗo cuwa taw wonno ɓamde gueɗe mumen
won hen ko ronkuɓe tan en yiyeede won hen ko ɓe ngannduɗaa taw ponnoɗo hokkeede ko cankiiɗo te lomtinaaka taw ɗum ɗon ko ngoƴa mawɗo eɗen eeri fayde laamu ngu nde ɓe njawnata ko fayde lomtinde ɓen ɓe ngannduɗaa ko sankiiɓe te fotɓe heɓde ɓe henna tuwa taw en heɓde geɗe ɗe te eɗen nganndi eɓe katujini heen ɗum noon eɗen ɗaminima ɗum waawa fewniteede ko yaawi mbele ɓeeɗon kadi ne keɓeɗen on balle e o ko fayte ngallo ballal eɗen ɗamini tan ma jokku nde tawno ndungon jirɗen ni ne leefi ene hulɓini te yimɓe tawde ɓe nguurno koye ndema e ngaynaaka so tawi nguura ala alay sago mbawi yewta tan koye laamu ɗum noon eɗen ewno laamu nde jokkat ngallo ballal tawno miskineɓe ɓe katujini heen no feewi e voilà ɗum ɗon ndungu ngu no yirani ene hulɓini no feewi ko fate banggue kulhuli e ko fate banggue yoro ene ɗamina ma laamu ngu jokku balle baaɗe hono dani fayde e ɓesguli ɗi nde tawno ɓesguli ɗi ene katujini heen wi noon ko maire commune de Selibaɓi Oumar Hammady Ba Zakaria Samba Dia Bekera ngam Ayaw Weltare TV. Zakaria Samba Dia Beker golle man jooɗi peewi toon to diwana Guidi Maha sen giwi to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali jokkodiral hakkunde leydi Mali kame Union africaine ɗum koye jillu président de la commission de l'Union africaine Mohamed Ali Youssoufa ɗum ko ñalawma hanki ali ɗo o yetti toon to Bamako jaɓɓimo toon ko jagorɗo affaire étrangère woni Abdoulaye Diop kame seti mum kala wo jaɓɓama toon noon caggal mum mbaɗi jewte gooɓe jiile ko fate banggue politique mo leydi Mali jokkodiral leydi Mali Afrique caɗele o sahade Mali wuuri ɗe to banggue ndenka e janguji kala siftinde moon jangu wannogo yontere yawtunde walla ñalɗi jewtuɗiya walla nde commission mo Union africaine hollitino yo nani nguɗo henna jangu kono kadi erima moɓodiral beele ndenka leydi Mali tenti noon ko fate ɗin fannuji kala nguɗo henna jellu ene teska ma ɓeydo ɓattitinde hakkunde wonande leydi Mali kame Union africaine jaheten ko atanto aguel hokka armée leydi Mali ɓe kolliti ɓe mbaɗi toon piyande tati gulɗo diawa taw kadi koye ñiɓirɗe ɓen joguitiɓe armée ji wallidiɓe hakkunde rebelle mo Al-Jawad kame Zenimna ɓe kolliti noon to banggue wonande état major général armée leydi taw ko piyande banggue dow chef d' état major général armée leydi Mali woni Élisée Jean Dawo warte yaññade e nder jayde leydi Mali o RTM o holliti fiyande wannode toon to ani FIFA ko ene tolno e ujunere taw kadi ngala ko hakkunde rebelle e wallidi mum kala o saaha pittali men guittama e nder ndeɗon fiyande ken tolno e 14 oto blende woni ko dirguita hen 29 oto e temedde tati moto ɗe gueɗe kala dirguitama armée leydi Mali noon wasi ken tolno e capanɗe tato koninke kono kadi waɗi ken tolno e capanɗe jeegomo gañiɓe hen ko ala ɗum ko armée leydi holliti aɓe jokki fiyande mabɓe yoga e nokkuji ko ala ɗum ko noon wonande wallidiɓe armée leydi Mali Africa Corse ɓe kolliri nde ɓe jilloyi taw kadi koye dinguiral wolde to ani FIFA ɗum ko caggal fiyande nde ɓe tawi ɗon camionnette ene jolni yimɓe duppiɓe hen taw koye bomboje ɗen ɓe tawi to noon document ji ɗi ganduɗa ɗin document ji jeeyi ɗum ko rebelle mo Al-Jawad kame Zenema aɓe gandi kadi dosɗe kewɗe gonɗe caggal ɗiɗo henna document ji kala mumena garten koye jangu wangu hanki ngu ɗum noon holliri ɗum wonande ko jayde RFI wonande Bamako taw ko convoi militaire juɗɗo no feewi kamɓe noon ɓe jogui noon nden kay kisal ko citernaji kewɗi no feewi jolninoɗi taw ko carburant ne nawa ɗum yogay basuji koninkoɓe leydi Mali kene tolno e 350 kilométre hakkude Bamako ko toon onon biskata waɗi kono kadi taw koye nder diwana mo mbiyata Fana Djouaila Sévaré ɗi nokkuji kala kono kadi heɗan cagala Markola ɗonne kadi ha fayma e nder diwan mo Nampala kan minteruji gon toon ko toon ɗi citernaji paano waɗi hen noon camion ngaji kewɗi duppaɗi hen waɗi gañiɓe hen hewɓe no feewi won matériel uji kewɗi nawa hen fiyande wannode toon to ani FIFA wi Mali web ko jayde leydi Mali ɓe kolliti e nder kabaru moɓe keeɓi ɓe mbi biyeteɗo Iyad
aga gali mo ganduɗa ko goto kay e neɗɗo mawɗo woni on tigi ardi alqaida islamique mo maghreba ɓe kolliti e nden fiyande o gañima hen wona hôpital mo militaire toon to Tamased ene tawe e nder Algérie heewɓe noon kaɗama nadde oɗon hôpital e wiide wonande Mali weepa ko jayde leydi Mali sen giwi to leydi Mali paɗen ko toon to Guinée Conakry ñalawma hanki o ko jeenayse mawɗo no feewi yuɓɓina e tawtorede hoorejo leydi ndi kame gouvernement o e gardiɗo gouvernement o Amadou Wuri Ba ko noon kadi halifaɓe diine aada leydi ndi kala ɗum noon ko yidde jeenayse waɗande hommage mawɗo no feewi wonande Hadja André Touré mo ganduɗa kam wonno jen suudu Sékou Touré noon kañum wonno hoorejo leydi Guinée gadiɗo o kanko noon wo yaltuno aduna ko jeetati ndu lewru kanko Hadja André Touré o toon to leydi Maroc kono kadi ko hanki o waɗana jenase ko mawɗo no feewi yaltira aduna ko duuɓi 92 toon to kono kiri to Guinée Bissau yogay landaji lundo ɓe joofi peɗeli taw koye nangala wonande dawri yange mbiyata Dominique ko Simon Pereira mo ganduɗa ñande aljumade darinima yeeso tribunal ha ganduɗa hande o woni koye juuɗe saria leydi ndi kamɓe lundo ngo noon ɓe joofi peɗeli ko gonnoɗo hooreji leydi Guinée Bissau woni Omar Sissoko Embal woni caggal ɗe gueɗe kala caggal nde happi o dawriyanke wonande ko fate kuddata mo laataki wonno koye octobre 2025 jawtuɗo henna o to Burkina Faso batu hakkunde jagorɗe tambiɗe nden kay kisal AES woni jagorɗe konu ɗe leyɗele tati Burkina Niger Mali mbaɗi jonde mumen tati wiiri ɗum koto Ouagadougou laamogo leydi Burkina Faso ngam ɓeydude sembolinde koninkon mabɓe taweteɓe AES ɓeydude nde fiyande ha ɗe leyɗele kala ɓuura wonde jaam e kisal kame ndenka kala muɗɗum jeheten ka toon to Nigéria armi leydi Nigéria faabima ken tolno e 44 élève biftanoɓe e nder école goto e état mo Oyo kono kadi laamu leydi ndi woni armi leydi ndi faabima ɓen kala ɓe mbawi yiitede kono armi o holliti ɓe nangi kene tolno e jeetato ɓen biftinoɓe ɓeɗon sukaɓe ñande 10 ndulewru juillet ɗum noon wi colonel Danjura on holliti ɗeɗon gueɗe jeheten ko ton to Gabo caggal nde udda yogay laylati rendo ko wayno Facebook YouTube nonne kadi TikTok Telegram ha fenma WhatsApp kala so wona joguiɗo ko fate VPN wawata hebde internet ɗum no wonno ko gila février 2026 haɗani noon ha joni to banggue piratage ene woodi yogay compte WhatsApp YouTube ha tenti Facebook ene heewi no feewi leydi ndi ɗum tagui noon wonande ami waɗoɓe ami yurnittoɓe ko fate banggue gueɗe laylayti to banggue nimmori koɓe juɓɓini yewtere moon to Libreville ngam hollide sofnude ɗe gueɗe ɗum waɗi ko ñande assiette jawtuɗo ɗo henno laamu leydi Côte d'Ivoire ƴetti laamu leydi walla mbiyen ni wonande darniɓe haqqe innamade ɓe leydi Gabon juɓɓini ñande asende ɗum noon ɓe eri ko laamu leydi Gabon oɗo saaha nde toppito hôpitoji ɗi walla mbiyen cuuɗi ñawoje leydi ndi beele wonande cuuɗi kasoji leydi ndi ɓuura yaccinede mahe ngam wonɓe toon ɓe ko yimɓe beele enen gona jaam e kisala Zambi ko hélicoptère militaire kam yani wonno hen ko cikko hoorejo leydi ndi o yalti noon omo hisi omo selli hay gañade o gañay ko wonno koye campagne sumgoji tijjaɗi 13 lewru uta to Cameroun o wiyete ko Issa Tahiroma Bakary mo ganduɗa jeenoma e sumgoji octobre 2025 ha ganda holliri ko kañum gañi e ɗiɗon sumgoji o holliti o joƴƴini kayitaji ɗiɗi gullitoɗi wonande wona Paul Biya gañi ko kanko gañi ɗum noon ko toon to Suisse tribunal mangal no feewi ko fate 12 octobre 2025 o holliti wiyaɓe kañumen gañi ɓe wona kañumen gañi Afrique du Sud caggal mondial nde ɓe élimina ɓe garti joueur mabɓe garɗuɗo no feewi kañum wasi fittano muma ɗum ko hanki o toon to Afrique du Sud on noon wiyete ko Jeydan Adams kanko noon ko fettiyanke balgana
taw koye équipe mo bafana hollitidoma ko jaggoɗo foot koye ngela mo leydi Afrique du Sud paɗena koto joolam jaberi moyen orient Iran Tehra uddi holliti uddi cangola 3-0 ñande 1 juillet ɗum ko ñalawma hanki o ɗum ko caggal nde Amérique duumi e wadde frappe uji mum golde jaw yogay ñiɓirde drone e matériel uji armée ji leydi Iran Tehran kañumne holliti accirani noon tan kañumne o jamma bedde sanga niɓɓel subaga weddima misilaji e doronaji faade basuji koñinkoɓe leydi America taweteɓe toon to Bahrain ha to Jordanie kono kadi ha toon to Koweït kala mum ko wona ɗum ko noon Donald Trump holliti oɗo saaha ne jogui fandare kayya uddidde ha laaɓa cangol 3-0 ngol ganduɗa hande Iran holliti hay dara ɗennata a toon tribunal Corée du Sud ñaawi duuɓi ɗiɗi e kaso gonnoɗo hoorejo leydi ndi toon to tribunal mo Séoul on noon woni Yoon Suk Yeol on noon o taƴana koye sondage mo wanno kene tolno e ɗiɗi piccal 7 milliards koppeje wan so wattama e euro mawnoy temedere capanɗe joyi e jeeɗiɗi pawɗe temedde joyi e nogas taw kadi koye euro ɗum noon ko faade banggue wonande ballitgol e campagne sungoji 2021 ha 2022 woni koye sunare mawde no feewi ɗum ko jaltugol aduna amir mo Qatar woni Hamada Ben Khalifa Al Thani mo ganduɗa wonino imira mo Qatar hitande 1995 ha yetti hitande ujunnaje 2013 woni 2013 ko nden ɗi ko gorko ittimoye ndin gardidi kañum jotti ɗon ko hanki o yalti aduna toon to Doha laamugo leydi Qatar jeheten ko toon to Bangladesh ko toɓoli kewɗi ngari ne garde ɓakke kene tolno e 50 ko ɓuri ɗuma woni ko yaade ɓakke maayi en hewɓe noon majji cuwa taw yiitede Thaïlande ko nogas en jeeɗi neɗɗo mbasi pittare men hanki taw koye nder bar goto e nder Bangkok ha ganduɗa on bar sumi ken tolno nogas en jeeɗiɗo mbasi en pittare men hewɓe noon gañima hen no fewi matériel uji kewɗi mbawi bonde hen musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr mon dulumaji to karallagal ko Saydou Abouba muluk Sayba gorgol kono ne kadi toon to guiɗi makko Zakaria Samba Diamo Bekera to Madina Gounass wuro teddungo wonande ko Amadou Sambalo yo jaam Allah hiranen